Njuulen waktuuji men joyi, ndewen Allahu joomam. Bajo Galo Dokko, alhamdulillahi rabbil alamina. Faaro men ko Cheikhna Oumar Tall, min koy mi faarniima nde ngonmi leñol Cheikh Oumar. Waaw. So mi yimi Cheikh Oumar Foutiyou Tall, mi yima Alpha Oumar Thierno Bayla. Mamadou Hamad Kouro Wan Kame Ardo Aliou Njarabi. Du ar. Ndeysaan. Seeku Umar Koɗo Adama Silman Siré Samba Demba Ali Moutar. Gorko dimo daneejo caliɗe yowaare dadiɗo dariɗo lange frontière ndimaagu caliɗo jaasere lumbira ɗum ɗo. Nde tawnoo moni kala so jibinaama joftintee ko yummum joftina e baamum ɓe joftina e yettoode mum, kono ko kanko joftina e Fuuta fof no fotiri Taal. Koɗo subaka, joom wuro naange hoore kellaw. O noni bata bate tan, bata bate baban, bata bate ay mi wiima, jeel heewi jibinande koye ceeɗu mum, so ya yoori watta yuude tigi kanko yuwi. So tawi yimɓe mbiyama poti, kono puntaɗo haa wawa ɗanade de. Ƴeew Umar, preɗa ɗa guurɗo, jureɗa ɗa mayɗo, wi yimɓe poti. 124 000 annabi nela hen ko 113, ɓe mbi ko 114. Kono ko are Alqur'an ko waɗani luural ko 26. E nder ɓeɗon 26 woodi hen jeewo wiide ɓen Urul Azmi, jomiraɓe pellital, hol ɓurɗo e mabɓe? Mouhamadou Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Eɗen jiiɗi ko goonga, ken ɓiɓɓe yumma ko goonga, yummiraɓe men jiiɗi mo e baaba ko goonga, yumma tigi rigi ko denɗam ko goonga, kono ko ene poti windaka janngaka. Ay mi wima, ne haqqillaji taga pari ɗe mbaɗa koye lahal, wiya hur, ɓe ngari ƴetti ha heewi, ɓe ngari ƴetti seeɗa, ɓe ngari ƴettani hay batte. Mo yiɗi ɗum yo ƴeew peɗeli juɗe mum, si mbiyam poto on pudara ha waɗanade tigi. Ko fulɓe mbiyata barke sippirake muynata ko, sonno barke ne sippirno pinɗo fof ɗo nde lehi ɗum yaani yo barke, kono barke heɓere koye kosam endu yumma, ko ceerno men, ceerno Hamidou Yero Bane ko tengtini. Ko moƴƴo ko kaara e sira, o yahata gooto, o joɗɗota ko gooto tigi rigi, o gollota ko gooto, kala komo gollo tigi rigi ha joni ɗo ko golliɗi ɗum e yimɓe ɓe. Seydou Bane. Ka gando Allah, ka giɗo geno, ñambata ko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, woni ceerno ma ko Cheikh Tidiane, koye lawol mum ndewɗa tigi. Fuɗe ɓernde ma ko Sekou Oumar Kodara Maysir Man Siré Samba Demba Ali Moutar Ɓuto Latale joom hoore mo doronaki mandu, ñaamo e kurus nane tattali sel guino fuduru juɗɗum feñago mbira Samba jangguinde daliɗi. Woni jokkorgal ma noon ko ceerno Basirou Mountaga ɗa ha Cheikh Oumar Al Foutiou, ono mbiyami dokkaɗo koolaɗo kormaɗo, Khalife Général Oumar. Ceerno Basirou Mountaga Tall woni bamum ceerno Cheikh Oumar Basirou. Jeeɗo jibinande sotiri almudagal woni ceernam. Olof day faral di wax, mecce bala baax mokk. Woote Yàlla nag moo gën bu nit. Kingué Jakarlo ni. Mooy ki nga xamante ne ngëm-ngëm moo jiitu ci dënnam. Ci loolu lay woyee, ci loolu lay doxe. Lépp loo ko indul, su fekkente ne Yàlla nekku ci, Yonent nekku ci, Cheikh Tidiane nekku ci, nekku ci. Ba pare nag, dafa oyof. Boo ko séenee muy dox, da nga yaakaar ne carrément dara nekkul ci bopp bi, waaye nag lu ko Yàlla jox. Cey bu ko joxoon ku mel ni man. Liñ koy ñaanal mooy Yàlla na gudd fan, ànd ak wér, mu yàgg di ñu jiite, ndaxte dundam am na njëriñ loolu. Dafa suufal boppam, Yàlla yëkkati ko. Yàlla nag, bu jëlee darajam jox ko nit, danga ko war a nangul carrément li ko Yàlla jox. Boo ko ko nangul it, di nga sonn, di nga jaaxle. Nga toog fu kenn nekkul, nga daal di jooy. Nga ne, "Cey man li ma def Yàlla." Déedéet. Am na li nga xamante ne li nga def jaamam, ki nga xamante ne carrément da koo jege, seen diggante barrière nekku fa. Te fekk xamoo ko. Nul n'est hasard. Hasard n'existe pas. Nde tawnoo a waawaa yiɗde ɓee ɗoo, njaggaa ɓee ɗoo, ɓe puɗa e ɓernde ma tigi rigi, ko kamɓe poofirta, ko kamɓe njaarata e nder oɗon tuma, ko kamɓe miijortoɗaa. Woni hori on? Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam rutti tigi rigi, Cheikh Tidiane fuɗi e ɓernde ma, Cheikh Oumar fuɗi e ɓernde ma, Ceerno Bassirou tigi rigi haa jooni wona jokkorde ma. Wiyee wonde tigi rigi haa jooni oɗo wona neɗɗo laaɓɗo cer e nder oɗon tuma. Wiyee hakkunde makko e Allah barrière nan ɗon alaa, waawaa gasde wonde. Fulɓe ne keewi wiyde noon, so neɗɗo takkiima e moƴƴuɓe, o takkitta ko tawa alaa ko takki e makko. Nde tawnoo moƴƴe kala mo njiɗɗaa won ko takki haa woodi ko takki e mum, aan noon ɗo takkiɗaa ɗo moni kala ne yiɗi takkaade ɗoon, kono wonaa kala jiɗɗo Allah tottata, alaa. Mo Cheikh Oumar teŋtini golle mum haa feeñani ɗum, rokki ɗum tigi rigi haa jooni deftere wiyeteende Safinatu Saada. Nduttiɗaa, ƴettuɗaa geɗe ma fof, mbaɗɗaa ɗum ko Cheikh Oumar e nder oɗon tuma. Zawiya Cheikh Oumar Al Foutiyou, Daara Cheikh Oumar Al Foutiyou, Safina TV, Safina FM, Safina Hajj. Ɗum ɗo fof ko geɗe ma, te ɗo geɗe fof notorto ko Cheikh Oumar Kodana Maysi Ilman Siré Samba Dembali Moutar. Ɓurta lataade joom hoore moɗo ronaki mbandu, ñaame kurus nane tattali sali gito fuduruji ɗin fe ñaagiti. Fuuta Tooro jaɓi golle ma. Toon to iwdi ma Jowol e Yowi Looɗe, Jowol Saare Seɓɓe. Haa toon to Kuña Kaari. So tawi a naati toon, moni kala wiyete tigi rigi ko mbela a yiyaani kaari e kaari. Jokkol ma hay gooto heyɗaani, kamɓe kala ɓe kaari. Mbiɗa noon kala giɗo ma, njiɗɗa tan koko jalnata ɗum, a yiɗa ko waynata ɗum. Ɗum noon so tawi neɗɗo yiɗaniima ko njiɗɗa, yato ene taari. E to mi haalan ma. Holmo woni Ceerno Yero Baan? Woni Kanko. On Ceerno woni jiɗɗo diine. Jiɗɗo diine kam e fina tawa. E hol goɗɗum? Kanko woni giɗo diine, giɗo Allahu joomam, giɗo Cheikh Oumar Foutiyou Tall, giɗo Seydina Muhammad, ya Rasulallah. Teddungal gasata ɗo ma ɗo. Ine selli sanne. Ar. Ne tawnoo ko tedduɗo waawata teddinde tedduɗo haa tedda e yeeso tedduɓe, kono mo anndaa teddungal waawaa teddinde hay gooto, ne tawnoo ko teddata ko alaa e mum. Omo jaggiri hoore makko ko hoore makko, kala mo yii tigi rigi o takka e hoore makko, kono mo alaa hoore waawaa faamde ko ɗee ɗoo koye njahata. Ƴeew ko ceerno, ko ganndo Allah, kono noon ko jiɗɗo fina tawa makko. Ne tawnoo omo anndi so neɗɗo jaggaani ngal mum, jagga ngal janangal, so a jaggii ngal janangal, ngal maa ngal aɗa yeɓɓi heen ene fitoo, njaha haa e ngal janangal, ɗum a rutta jeyaa ka e maggal, njecciroɗaa ngal ma tawa maayi, so a nanii ngal o ko ɗemngal. Ɗoon ngenndi hakkille wii neɗɗo ko leñol. So neɗɗo woni leñol, terɗe laatoo kinɗe. So terɗe laatiima kinɗe, ngaddinaaji ɗi ngona ɗaɗi. So ngaddinaaji ngoni ɗaɗi, ɗemngal wona ƴiiƴam. So tawii ɗemngal ngal sellii, neɗɗo o sella, o semmba, o daro, o dadoo lanngam yettude hujjaaji banndiiko en. So tawii ɗemngal ngal ñawii, ɓanndu ñola, ne tawnoo ɗemngal ñawat, ɓanndu ñola. So ɗemngal ñawii, ɓanndu ñoli noon, joom jotto e batte. So a jottiima e batte, mbeɗa aɗa waawi waɗde hay batte sah neɗɗo ɗaminoo e ma batte. Mbimi taro, tara, tara, Cheikh Oumar Tall. Tara o ko Cheikh Oumar hoɗanonoo ɗum, ngam o waawa hotteede yonta hannde o nana ko ma baɗɗo ne Ceerno Hamidou Yero Ba ne ni dañe. Banndiraaɓe ɓe tigi rigi ketto, nana, paama, tesko, kadi naftoro. Ay, mi wiima, aduna ko ñalɗe e ñalaaɗe, saha e saangaaji, jamano e jamanuuji, jamaanu ma sinke, saha ma reene, sinkata jamaanu, reenata saha ko jontaaɗo kawruɗo e oɗon jamaanu. Ne tawnoo kala ko njiɗɗa, wiyetee ko meeɗi yettere ko natti. Saɗa mettan men ko moƴƴi. Mi haari alaa heen, alaa. Mi haari yaade ɗo, mi haari jooɗaade ɗo, mi haari haalde ɗo, alaa ko mi meeɗi tan alaa. Enen kala ken hoɓɓe, ken arɓe, ken hootooɓe, en ngaraani hoɗde. Mo jikki koko gasata, mo ɓaafti koko gasata, mo jubbi koko gasata, alaa ko gasata so wonaa laamu Geno. Seyku Umar Koɗo Adama Maysi nan ɗo haale, gootol sawa haako en. Daado so daado burnange hoto so bure, piro daado bumala takko. Bagi haridu haa juuɗe leydi harki ñirde kanŋe ne wara e nofre o moori jubbi kas gonɗo pottude hakkude hoore ɗo. Jambere boobo nene ɓaɗe junngo e so haɓɓi hoodere kis boga hayri kan mani kanko waawi. On ɓe mbiyata kalmban. Holto jeeya ko, jeeya ko ngijjulon, ko ñeeño e nder on tuma ko labbo. Koye konu Abdoul Bohara Ali jeyaaɗo toon tigi rigi hajjuno to Daabi Odejo wonno. Omo wonduno e mamma biyeteeɗo Hamjatu Moodi Mbay. Ne tawno ko Kumba Moodi Mbay e Hamjatu Moodi Mbay. Hamjatu Moodi Mbay ko maabo, mawɓe joom dimaali en wonɓe toon tigi rigi hajjuno to wiyetee Hunaare, Hunaare Boyo Boyo mo haani wuro ko keefeero walta hay jamma gooto. On rokkuno ndimaangu ngu tigi rigi o geddi, ɗum ko histoire goɗɗo. Ɓeeɗo fof, so a nani ene kaale, cikka wonde nguuri duuɓi ujunnaaji, duuɓi teemedde alaa. Ko ñaam golluuji tan. Mo wuuri noon gollaani hay batte, jangtantaake hay batte. Nde tawnoo aduna ko waɗi, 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 waɗi o adara haali, haali golle ngado, haala kawtindi o haalani. Ƴeew kala ko njiɗɗa welde e yurminaade, yero ko meeɗi yalta ko natti. Ɗoon ngenndiyanke o wi, so tawi neɗɗo yontaama, omo foti naamndaade hoore makko naamnde ɗiɗi. Ɓe mbi holɗen? O wi, so mi waɗaani ko potmi waɗde ko, hol mbaɗanoomi? So mi waɗaani nde mbaawmi nde, hol no mbaɗanmi? So a faami ngol ɗoon konngol, paama aade ardaani aduna haarde, harde. Haarde tan harde. Ɗaanaade haa ngoƴam ƴaaɓana ka nabbi, alaa, wonaa ɗum aade arde aduna. Ɗoon ɓe mbi ko nafa yetti guurɗo, ko nafa woyata maayɗo, ko nafa yennorɗo anndi ɗum. Kono so neɗɗo nafata, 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 ko kañum e dammol poti. Ɗoon mbi hay dammol ɓuri mo, nde tawnoo dammol so hammini hay seeɗa ñaame ko neɗɗo ñaametake, yartaake, sohla mi dogo golle. Cheikh Umaru Tall.